وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا فرغ من الصلاة وسلم قال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. متفق عليه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo yettede. En tori yo juuli e nelaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmede. Yo juuli e sahaba ɓen fof, o juula e dendanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkuno kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e makka, o ƴettita en kadi nder makka. Allahumma amin. Wallifiɗo ɗo, yo Allah yurmen en yurminamo, himo jokkimo soggande e makuji nelaɗo. Ɗi o maaki ɗin fi ɓural jantagol inde Allah. Hande ko o yewtata en ɗo, ko yoga e ko nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jantorano inde Allah so gayni julde nden. O yewti en ɓural jantagol inde Allah, konguɗi goo, Subhanallahi wa bihamdihi, yewti en ɓural muɗum. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, o yewti en ɓural muɗum. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi rabbil alamin, wa la hawla wa la quwwata illa billahil azizil hakim. O yewti en ɓure ɗum ɗo. Allahumma ighfir li warhamni wahdini warzuqni. Konnguri ɗi metta wowlude, hoore baraji majji on no ɗuuɗi ha. Ko woni ƴoƴuɗo, ko profitowo, ndaara fewndo ka tawata fewndo ɗon, ma punde no hakkindani ɗum. Suɓa ƴetta konngol e ɗin konnguri ɗon wowla. Ma konnguri go luutira wowla ɗum ɗo seeɗa, wowla ɗum ɗo seeɗa. Ko baraji buy e hoore fawata on tigi hay fus. Ɗum ɗo naawigol ko marɗo tun waɗata, ma ko selluɗo tun watta, hay nawnuɗo no waawi waɗde ɗum. Idan, yo neɗɗo on yo eto, hara tam makko wonaali vide, hara dewal alaa kay waɗeede e tam makko on. Oɗo hadis mo addi ɗo, ko oɗo watti 1416. Oɗo ko Al-Mughira ibnu Shu'ba woni ko fillimo, yo Allah weltanomo, weltano sahabaɓe en fof, wattida en e maɓɓe, weltano en. O wi, tabiti wonde Nulaaɗo Allah on kana o laatinoke, o wonino, idha faraga min as-salati wa sallama, so gayni julde nden o salmini, qala, o maakay ɗi konngudi ɗo. O maaka, "La ilaha illa Allahu", reweteɗo e goonga alaa si wona Allahu on, "wahdahu", kanko tun, "la sharika lahu", kafidiɗo alanamo, "lahul mulku", kanko jeyi laamu ngun, "wa lahul hamdu", kanko jeyi yettore nden, "wa huwa", kanko Allah, "ala kulli shay'in", kala hunde, "gadirun", ko o wawɗo. O maaka, "Allahumma", Allah, "la mani'a", ala haɗowo, "lima a'tayta", ko okkuɗa kon. Sa okki, goɗɗo wawata sakkade ɗum, haɗa ɗum. Mo okkuɗa on ronka hendade ko okkuɗama kon, on ala. "Wala mu'tiya lima mana'ta", ala kadi okkowo ko haɗuɗa kon. Si a ɗali, goɗɗo wawata ittade mo ne o okka. Ko an okkata, sa okki, ala salotoɗo. Si a ɗali, ala okkowo. "Wala yanfa'u", nafata kadi, "dhal jaddi", jon geɓal, jon ɓural, "minka", immorde e maɗa, "al jaddu", ɓural makko ngal. Mana neɗɗo, ɓural wo ngal, ɓural ngal o mari, ngal duncantamo si woni hakkunde moɗon an e makko. Jon geɓal, wano laamu, ma jawdi, ma ɓiɓɓe, ma jaahu e teddungal, ɗum nafata jom muɗum so wonaa hara ko Allah waɗi yo ɗum nafu. Telen hakkunde on tigi Allah, ɗum ɗon duncata hay huunde. Si on tigi hoolori ɗum, o yeddi Allah, ñande goo taway imma ɗum alaa fes, ma ɗum kanko o alaa fes. Si ko laamu o hoolori o yeddiri Allah ɗum, ngun laamu nafoytaamo yeeso Allah. Ko imma ngun laamu a iwa, acca mo ɗon, o wona hoyɗo, ma ɗum o maaya, o accira laamu ngun ɓaawo. Si ko jawdi ndin men, jawdi ndin no waawi perda ndi lanna few. Jooni noon, si ko ndin ɗon defunoo mo yeddugol Allah, jooni ndi accidii mo e Allah. Ma ɗum kanko o maaya, o accira jawdi ndin ɓaawo ga, o tawoya Allah. Ko ɗum woni maana, "Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu." Yani, margol ngol jida, heɓugol ngol, ɗum nafataa heɓuɗo on, si o yeddiri ɗum Allah subhanahu wa ta'ala. Hadis on no fotta e sellugol muɗum. Hadis heerɗo on, kanko watti 1417. Wona Abdullah ibn Zubair ibn al-Awam radiyallahu anhu, ittama e oɗo Abdullah ibn Zubair, annahu kana yaqul, o laatinoke mo inna kanko Abdullah ibn Zubair, dubura kulli salatin, battane kala julde, dubur ko ɓaawo. Kala ɓaawo julde, yani si julde nden gasi, ko heedi ɗon kon, o wi'ayno kanko Abdullah ibn Zubair, hina yusallimu, saanga o salmini, o inna, "La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illa Allah, wa la na'budu illa iyyah, lahu ni'matu wa lahul fadlu wa lahu thana'ul hasanu, la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din, walau karihal kafirun." قال ابن الزبير: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يهلل بهن دبر كل صلاة مكتوبة. رواه مسلم. Abdullah ibn Zubair, kala julde farilla nde o salminno, o wi'ayno ɗum ɗo, o inna, "La ilaha illa Allah, reweteeɗo alaa si wonaa Allahu on, wahdahu, kanko tun, la sharika lahu, kafidiiɗo alanaa mo, lahul mulku, kanko jeyi laamu ngun, wa lahul hamdu, kanko jeyi yettoore nden, wa huwa, kanko Allah, ala kulli shay'in, kala huunde, qadirun, himo waawi, la hawla, feere alaa, wala quwwata, doole alaa, illa billahi, si wonaa immorde Allah, si wonaa Allah. Alaa marɗo feere, mari doole, tawa nafay ɗum, si wonaa hara ko Allah waɗi, Allah walliti on tigi. La ilaha illa Allahu, reweteeɗo alaa, si wonaa Allahu on ka goonga. Wala na'budu illa iyyahu, men rewataa sinaa kanko tun. Lahu ni'matu, ko kanko jeyi neema on, wa lahul fadlu, kanko jeyi ɓural ngal. Wa lahu thana'ul hasanu, himo mari, himo jeyi kadi mantoore moƴƴere, jarnoore moƴƴere, ɗum kadi ko kanko jeyi. La ilaha illa Allah, reweteeɗo alaa e goonga si wonaa Allahu on. Mukhlisina lahu ddin, menen ko men laɓɓinanɓe mo diina kan. Walaw karihal kafiruna, hay si añii ɗum heeferɓe ɓen. Hay si heeferɓe ɓen añii ko men laɓɓinanta Allah diina kon, men rewa Allah tun. Ɗa men wattidaali mo e goɗɗum, men mawninaali goɗɗum go takko makko ɗon, men yaakoraali goɗɗum si wonaa kanko. Hay si ɗum metti heeferɓe ɓen, hay si ɓe añii ɗum, kono menen men laɓɓinanay Allah. Abdullah ibn Zubair, o wi'i, "Wa kana Rasulullahi, laatike Nelaaɗo Allah on, yuhallilu, himo habbira, himo wi'a la ilaha illallahu bihinna e ɗiɗo dubra kulli salatin maktubatin, battane kala julde farliinde windaande." Yuhallil, ko wi'ugol la ilaha illallah. Hallala, ay qala la ilaha illallah. Wono ni kabbara, qala Allahu akbar. Sabbaha, qala subhanallah. Hawqala, qala la hawla wala quwwata illa billah. O wi'i Nelaaɗo no maakirayno ni. Idan Abdullah ibn Zubair ko e juuɗe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o ƴetti ɗiɗo konnguɗi. Idan neɗɗo so salmini ka julde, ko ɗiɗo o haani heedingol ɗon. Wona hay huunde ko ɗiɗo taw o wowlata ɗi haa o gayna. Ɗiɗo, ko ɓural moɗanangal ko du'a. Hadis heɗɗon on kanko watti 1418. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, ittama e Abu Huraira, Allah weltano mo, anna fuqara al muhajirina, wonde waasuɓe ferɓe ɓen, ferɓe iwi Makka ari Madina ɓen, ɓurɓe ɗuuɗe maɓɓe ɓen ko waasuɓe. No toon seeɗaaɓe alɗuɓe. Woɓɓe waasiri ko gila law, hari ko waasunooɓe wonno Makka. Woɓɓe waasiri sabu raɗegol doga, acca jawdi mum ndin, accira ndi ɓaawo. Hari ɓe marno Makka, kono ɓay ɓe raɗaama, ɓe acciri jawdi ndin ɓaawo ton. No woodi jawdi goo ndi dogidataake e muɗum. Cuuɗi ɗin, leyɗe ɗen, leɗɗe ɗen, ɗum dogidataako e muɗum. Ɓeeɗo waasuɓe ferɓe iwi Makka ari Madina, ataw Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ari ka Nelaaɗo Allah. Faqaalu, ɓe inni, ɓe ƴetti audience, ɓe ari ka Nelaaɗo, ɓe inni, "Nelaaɗo, men heɓi ko aanani men." Dhahaba ahlu ad-duthuri bid-darajati al-ula wan-na'imi al-muqim. Yimɓe joomiraaɓe jawle ɗuuɗuɗe ɗen, ɓe yaadi e darajaaji toowuɗi ɗin, ɓe yaadi e neema duumiiɗo on. Maana ɓe ɓurii men. Dhahaba, yahi, ahlu duthur, yimɓe jawle ɓen, yimɓe ngaluuji ɓen, ɓe yaadi bid-darajati al-ula, e darajaaji toowuɗi ɗin. Wan-na'imi al-muqimi, e neemaaji duumiiɗi ɗin, ɓe yaadi e mum, ɓe accii men, ɓe ƴetti fof. Fii honɗum? Yusalluna kama nusalli, ɓe juulira no men juulirta non, ɗon meɗen fota ter. Wa yasumuna kama nasumu, ɓe hoorira no men hoorita menen miskinɓe ɓen non, ɗon kadi meɗen fota ter. Honto ɓe ɓuri men? Wa lahum, no woodani ɓe kamɓe hiɓe mari, fadlun, ko luttiti, min amwalin, immorde e jawle. Ɓe mari jawle luttutuɗe e laabuddaaji maɓɓe ɗin e dépense maɓɓe on. Yahujjuna, hiɓe hajjira ɗen jawle. Wa ya'tamiruna, ɓe waɗira ɗen umra kadi. Wa yujahiduna, ɓe waɗira ɗen kadi jihaadi fi sabilillahi. Wa yatasaddaquna, ɓe waɗa sadaka, ɓe okkitira. Mene honto men heɓata ɗum ɗo? Piiji nayi, ɗum ɗo ɓe ɓuri men. E jawle maɓɓe ɗe ɓe ƴetta, ɓe hajjoya. Baraji hajju ɗin joddi mum ko aljanna. Ɓe yaha ɓe waɗa umra. Mo waɗi umra e suuma en, wawi mo hajjidi e Nelaaɗo. Ɓe ƴetta jawle ɗen, ɓe waɗira jihaadi, ɓe finansa. Fii yo aalaaji soode. Fii ko yooɓe, ko waɗooɓe jihaadi ɓen yooɓo. Ko ɓe acca ka ɓeynguure maɓɓe. Hein? Ɓen men alaa ka men itta ɗum. Ɓe itta kadi, ɓe waɗa sadakaaji, ɓe okkora, ɓe okkora. Ɓe darajaaji toowuɗi ɗin, ɓe ƴetti ɗi nani. Tawi ko non, sa yi goɗɗo no waɗa moƴƴiriiji, ko an a waawata waɗde. Hay so a monantaako mo, kono an a yeloto, an kadi hara aɗa marno sifa ko o mari, ko waɗa sifa ko woni e waɗde kon. Ko ɗum Laamɗo maaki, "La ghibta aw la hasada illa fi isnatayn. Rajulun ataahu Allahu al-ilma, yatlu al-Qur'ana ana al-layli wa ana an-nahar. Wa rajulun ataahu Allahu al-mala fa sallatahu ala halakatihi fi ridahu." O wi ko añante gañanendi, woliri konngol gañanendi, kono ko faanda ɗon, ko wi'ugol wattimmi, ko yelotoɗa ya wa'u wa mum wo, ma ɓuri mum, ka haqiqa ko yimɓe ɗiɗo. Neɗɗo mo Allah okkori gandal, o hunji Qur'an no jangira jemma e ñalorma. E neɗɗo mo Allah okkiri jawdi bus, o wurti mo e waɗugol moƴƴereeji. Jawdi ndin o finansandi ka welata Allah ɗon. O wi ko ɓee ɗo fota e wiide wattimmi kaari. Ɓee ɗo waasuɓe, ɓe ndaari ɗum ɗo ɓe tawi, he, ene kamɓe ɓe wontiri ɓaawo. Ɓe ari ɓe wulliti ka Nelaaɗo. Fagal Nelaaɗo maakani ɓe, "Ala uallimukum, ene mi andinta on, mana on accata mi andina on shay'an huunde. Si on waɗi nden ɗon, tudrikuna bihi man sabaqakum, on hewtoray sabu nden ɗon huunde ɓen attinooɓe on. Attiɓe on dawde ɓen, hewtoyoɗon ɓe. Wa tasbiquna bihi man ba'dakum, adoron sabu nden hunde ɗon ɓen iwtiroɓe ɓaawo mon, wonto yeeso maɓɓe ta ɓe hewtotako on. Bi maana, miɗo yeetaren ɗo hunde, so on waɗi nden, attinoɓe on ɓen, on hewtoto ɓe. Iwtiroɓe ɓaawo mon ɓen hewtotako on. Wala yakunu ahadun afdala minkum, laatatako hay gooto ɓurɗo on moƴƴude. So on waɗi ɗum, hay gooto haray ala ɓurɗo on moƴƴude. Illa man sana'a mithla ma sana'tum. Sina hara ko waɗɗo sifa ko waɗɗon kon dey. Qaalu ɓe ni, "Bala ya Rasulallah, aha kay nelaɗo, e nelaɗo, makane men ɗum ɗo, ɗum ɗo. Awa makane men ɗum ɗo, wona beru amen tun non." Qala nelaɗo maaki, "Tusabbihuna, on subbin hinnoto, wa tahmaduna, on yettay, wa tukabbiruna, on mawninay, khalfa, ɓaawo dubra, khalfa kulli salatin, ɓaawo julde kala julde, 33, laabi 33." Ɓaawo julde kala, ɗo o wi julde kala, kono ko mutlak no ari to muqayyad, wonde ko julde farilla, o ɓaawo ga. Kala julde, kala julde, wi on subhanallah, laabi 33. Wi on alhamdulillah, laabi 33. Innon Allahu akbar, laabi 33. Kum be ɗo woɗon laabi 30, ma woɗon ɗi tati non, fillito ɗon laabi 33. Qala Abu Salihin, rawi an Abi Hurayra. Abu Salih wi, ko on filli itti Abu Hurayra, on ko tabi'ijo. O wi, "Lamma su'ila an kayfiyati dhikrihinna," sanga o landa ko honno ɗiɗo jantorte, qala, o wi, yaqulu, o on tigi no wi'a, "Subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar." O wi, "Tusabbihun," hono ɗum wolorta, ko on tigi ni subhanallah. "Wa tahmadun," yetton, ko on non tigi yettirta, o inna alhamdulillah. "Wa tukabbiruna," mawninon, ko on non tigi mawnirta, ko inna Allahu akbar. Ɗum ɗo woni kayfiya on. "Hatta yakuna minhunna kullihinna 33," haa laato e majji, kanji fof majji, kum be heɓa 33. Muttafaqun alayhi, no fotta e sellugol o hadis ɗo hakkunde Imam al-Bukhari e Imam Muslim. Wa zada Muslimu fi riwayatihi, Imam Muslim non no ɓeydoy ka riwaya mum kañum, o ɓeytoy ɗon wonde ɓaawo ɓe ari, o ardi e Bukhari haa ɗo, o ɓeydo o wi, "Faraja'a fuqara'ul muhajirina ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam." Ɓaawo ɓe yalti ɗon, ɓe weltike, ɓe yahi, ɓe waɗoyi ɗum. On tumati ɓe waasuɓe, ferɓe ɓen, ɓe artoy kadi ka Nelaaɗo laawol ɗimmol. Faqalu, ɓe inni, "Nelaaɗo, sami'a ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna fa fa'alu mithlahu." Musidɓe amen joomiraaɓe jawle ɓen, ɓe nani ko men waɗi ɗo, ko men woni e waɗde ɗo, ko kamɓe kadi ɓe waɗi wa ɗum kadi. Ɗo kadi ɓe tawti men. Ɓe ɓiƴi men ɗo kadi. Jooni, to meɗen fota. Hari ko ɗum ɗo menen kadi men heɓi secret, ko men waɗata hara ɓe ala e waɗde. Awa men, menen kadi men fota e maɓɓe ma men ɓura ɓe. Kono ɗum ɗo kadi ɓe nani tun ɓe wowli. Mo itti million ji waɗi sadaka. O ronka wiide, "Subhanallah, walhamdulillahi, wallahu akbar." A ɗum ɗon metta fi. Ɓe waɗi ɗum ɗo kadi, ene laaɗa ko honno men watta? Fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah o maaki, "Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha." Ɗum ɗo, alaa ko mi waawi, ko ɓural Allah, himo okka ɗum mo faala o. Dokkal Allah ngal, alaa ko mi waawi. Allah waɗi o ɓurniri ɓe jawle e hoore moɗon. Alaa ko mi waawi. Jooni mi waata toŋande ɓe inna kamɓe taɓe wowlu ɗum ɗo. Ɗo ko konngol fii julɗo kala. Jooni noon jawle ko Allah okkori ɓe kon, ɓurni on e hoore maɓɓe, ɗum noon ko ɓural. Allah no okka ɗum mo faala o. Yani, alaa hannde kadi, alaa laawol ngo alaa. No woodi alɗuɓe, tawa ɓe ama hay hunde. Kala ko miskino waɗi e moƴƴereji ɗi, ko tawata ko ko waɗirte ɓandu, ma ɗengal, ma finde, hiɓe wakkili. No woodi alɗuɓe, tawa ɓe hoorete nden e alkamisa. Taway ka juulirde wonde ka saffol arano ɓe juulata. No woodi ka? No woodi. No woodi alɗuɓe goo, ko ɓe karamokoɓe. Ɓe jotto, ɓe janga Alqur'ana haa wula kati. No woodi alɗuɓe goo, ko ɓe almamiɓe. Patron jo goo no Madina, kamen hoɗno ɗon woɗɗondira foti. O ari lagine ɗo goyi, ɓe ñaamimo ɗo jawdi bus. No, Sherif Fuad Abdul Baqi. Koye Sherifa ɓen o jeeya. Koye multimilliardaire ɓen o jeeya. Abu no haari takko Madina, ka takko juulirde Madina ɗon, e Makka, butikaji kanŋe wonɗi ɗon ɗin buy haray koye butikaji makko jeeya, tawa no in ɗon Sherif Fuad Abdul Baqi. Ko joomiraawo jawdi waɗo moƴƴereeji wa makko no metti heɓude. Imo darni juulirde woɗɗaano kam e wonno ɗon. Ko kanko woni salli, kanko woni almaami. Kanko arta noddina wa rabbil Kaaba. O noddina, o julna. Si mo arde a tawi miski men waɗi safuwol. Ko ni so yalti ka biro haa ka juulirde, ko mo jonna tun. So hewti, o huɓɓina micro, o noddina. Min ni mo, "Ah, min ni ko honɗum, ko fi honɗum a waɗanta ɗum?" O inni nde moƴƴere ɗo, nde ɗo mi jaɓata goɗɗo herndo nde ɗo haranami. Kanko darde juulirde nden, e zeddi hay mbuɗu goɗɗo ala toon. Haa ko mi iwata toon. Kanko woni salli, kanko woni almaami. O noddina haa o gayna, si waktu on hewti, o darna, o feƴƴa, o julna. O andi sifa ɓen ɗon, ɓen ɗon ɓe hoosay fof, ɓe accanta goɗɗo hay hunde. Te ɗum ɗo, "Zalika fadlullah yuti man yasha'u." Ɗum ɗo ko ɓural ngal Allah hokkata mo o muuyi. Ay no woodi woɓɓe goo kadi, ko joomiraaɓe jawle kono taway ka dewe haray ɓe faible haa feƴƴiti. Ɓe loyi, moƴƴi, suusta heege. Hoorugol hay suumaye karan, ko kippu ngajju gaynirta suumaye. Amma janngugol Alqur'ana on kan hara annda e hunde e muɗum. Ɓen ɗon, kamɓe, ɓen ɗon miskin ɓen no waawi buskulude ɓen ɗon ka dewal. Ena wawi yimɓe ɗa ɓe kelliri kono menen kadi ɗo ɗo. Kono no woodi woɓɓe tawa kay naɓirɗa o. Ɗum ɗon ko ɗum ɗon Allah wi, Nelaɗo maaki ɗo, "Zalika fadlullahi yuti man yasha." Ɗum ɗo ko ɓural ngal Allah mari, o jonna e mo faala o. Goɗɗo ala ko wawi. O firi ɗo kongu ɗum o inni ad-dusuru jam'u dathrin bi fathi ad-dali wa iskani tha'il musallasati. Yani dusrin dali on, aw dathrin. Dusur, dusur ka jam'u. Mufrad on ko dasr. Honno masirte dali on ko ya waɗ mo fatha dow. Sin toyuɗo on, toɓɓe ɗen ɗiɗi aggindiraɗe ɗen ɗon, on ɗon ko ya waɗu mo kowal. Dathrin. Ko honɗum ɗum firi? O wi, "Wa huwa al-malul kathiru", ko ɗum woni jawdi buy. "Hadha min ahli dathri." Oɗo ko yimɓe jogiiɓe jawle ɓen. Woko jawdi buy ɗum wiyete ad-dusur. Hadis heɗɗo ngon kanko watti 1419. Wa anhu itam makko kanko Abu Hurayra fayin radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam o itti e Nelaɗo. Qala Nelaɗo maki, "Man sabbaha Allaha fi duburi kulli salatin." Mo subinanike Allah, battane julde kala julde, 33, laabi 33. O inni subhanallahi, laabi 33. Wa hamidallaha, o yetti Allah, o inni alhamdulillah, 33, laabi 33. Wa kabbara Allaha, o mawnini Allah, o inni Allahu akbar, 33, laabi 33. Fatilka 99, ɗum ɗon si moɓindirama, haray woni 99. Wa qala, o wi'a noon kadi tamamal mi'ati, ka timmingol 100, o timminira 100 nden wi'ugol, "La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." O hommira ɗum ɗo, timmina ɗo 100 nden. Reweteɗo e gonga ala si wona Allahu on kanko tun, o ala kafidiɗo, laamu ngun kanko jeyi, yettorde nden ko kanko jeyi, kala hunde ko o wawuɗo ɗum, si on tigi wi'i ɗum ɗo, ghufirat, montete yaafete khatayahu, bakkatuji makko ɗin, wa in kanat, hay si hiɗi laati ka ɗuɗugol, mithla zabadil bahri, hiɗi fota e nguufo maayo, nguufo maayo ngon. Hay si bakkatuji makko ɗin no fota ko pelle pelle, ko maayo ngon watta pelle pelle ɗum, waɗa nguufo wi nguufo yara ndaara e ɗum ɗon no rawni ɗo haa to. Hay si bakkatuji makko ɗin ko noon ɗi fotata. Sabu ɗi konnguɗi ɗo, Allah yawtiranay mo bakkatuji makko ɗin yaafo mo fes. Ɗum ɗo ko ɓural mawlanal ngal. Tawata, fawata on tigi hay hunde, kono ko andirta woɓɓe no kata, hay ɗum ɗo ɓe watta. "Assalamu aleykum," tawa ɓe jogi paɗe ɗen ka jungo maɓɓe ka dambugal. A jiɓoto? Kamɓe ko no ɓe salminiri. Sa wi, "Assalamu aleykum wa rahmatullah, assalamu aleykum." E ito tawa ɓe ka dambugal. Ɓe ƴettino paɗe ɗe. Ɓe dogi. A sikkay ko e ƴulɓere yiite ɓe jooɗino nde fewno ko ɓe tayyoto. Hakken ko ɓe hawji. Ya subhanallah, ko wonɗa e raɗade kono ɓurma ƴaanal. Wallahi, o aduna. Mo wonnen e raɗade, kono ƴaane ɓuri en. O ɓurɓe en wakkilare raɗinoke o haa ɓe ronko hendade, haa ɓe maayi, ɓe hendaki ko ɓe faalano kon fuu. Nde neɗɗo no maaya, sinara ko Allah okki mo yondinaare, haray ko faala kon, no woodi ko faala ko heɓaali. Heɓata faale on fuu. Si Allah okki mo no yondinaare, beru ko heɓi kon inna e gasi kon ɗo Allah windannomo. Hein? Idan, yo on tigi jooɗo waɗa ɗum ɗo. Aɓan no waawi wonde on tigi heɓa huunde ŋatunde, tawata ko urgent, tawata o, yani so yaltaali o yahani ɗum, no bonay. Kono ɗum wonata waktu be waktu. Ɗum ko wonde wonde wonata. Naam, ɗon hara ɗa ngantinana, dogu, yahana ɗum ɗon, kono waɗora hara ɗa yaade. Allah no anndan ma ɗo, ko ɗum hari joɗɗa waɗa, goɗɗum no yanti, ko laawoto. Kono an waktu be waktu, "Assalamu aleykum," burat. Yehi, baage to sali ata ala ton few. Ɗon ko kata non. Taari ɗum ɗo. Joni ɓen jooɗiɓe ɗon ko ɓurata, yonata hay 5 minutes. O baage to sali ata ɗo, ɗi konnguɗi ɗo, wowlugol ɗiɗo laabi 100. Wallahi ƴettanta goɗɗo 5 minutes. Ɗum ko kata non. Woɓɓe goo kadi, ɗiɗo ko mana, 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 wolta, ko ɗum ani. Si ko jikirol no poɗɗa, poɗɗe tati, mippita nde wootere. Si ko ko golli ɗo, ni, woni, a sikkay tun. Woɓɓe ara no ombi hunduko no fanki bude, no memmina ɗon kolli ɗi. Ay, ni hoore ma. Wona ka ɓernde janngata. Ko hunduko on janngata. Na ya towno hito ngon, kono a wowlay. Ko ɗum ɓe anndirano Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam simo janngude e julde suuɗeteende hito muɗum, koko waare nde memminoto kon e toni ɗi. Kono si waare memminaaki, tone memminaaki, on tigi fanki ɗon tun woni e memmingol kolli muɗum, ma jikkirowol muɗum, ko ɗaynugol hoore mum. Ɓe timminta, hein? No hawjitu. Wallahi on tigi hawjani ko laawataako. Oɗo hadis, rawahu al-Imam Muslim. Imam Muslim woni ko fillimo. Hadis he ɗon kanko watti 1420. Wa an Ka'b ibn Ujrata radiyallahu anhu, ittama e Ka'b ibn Ujra, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, o itte Nelaɗo, qala, Nelaɗo maaki, mu'aqibatun, jokkitoji. Wa thalatha, ɗo 100 nden timmi, wi'aka ɗo, "La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." No sellirani kadi. On tigi inna subhanallah laabi 33. Alhamdulillah, laabi 33. Allahu akbar, laabi 34. Woni 100. O wi mo waɗi ɗum ɗo battane julde farlinde kala, haray golle makko bonaali. Oɗo golle makko ɗen ɗe soyaali. Den janngen oɗo tun fowtuɗen nde wonno en gaynata o ɗo hannde. Hadisa heddo ɗon on, kanko watti e 1421, wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, ittama e oɗo, ɗen anndi oɗo ko weltiniraɗo aljanna hino wuuri, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama, wonde nulaɗo Allah on kana laatinoke yata'awwadu himo moolo dubura salawati battane julɗele ɗen jowi. O moolora bi haula'il kalimati ɗi konguɗi ɗo. Ko woni moolagol ko toragol Allah yo Allah dandu ɗum. O wiya, "Allahumma inni a'udhu bika min al-jubni wal bukhli, wa a'udhu bika min an uradda ila ardhalil umri, wa a'udhu bika min fitnati dunya, wa a'udhu bika min fitnati al-qabr." O maakayno ɗiɗo battane julde kala farlinde. O maaka Allah, "Allahumma Allah, inni a'udhu bika," min miɗo moolo ma, miɗo toro ma ya danda min al-jubni e kulol reedu. Allah danda mi wonde hulɗo reedu. Wal bukhli e nguddan. Allah mi torike ma dandan wonde guddo. Dandan wonde hulɗo reedu. Wa a'udhu bika, miɗo moolo ma an Allah, mi torike ma danda min an uradda, nde mi yiltitete ila ardhalil umri, ka ɓuri jaasude e ngurdam. Mi wontoyan e ngurdam ɓurɗam jaasude, ɓurɗam bonde, hara ko ɗam mi timmoyi e hoore mum. Yahoya wi'e, "E, kaari, on woni ɗuma, woni joni fayde o anda e hunde ma, joni on ko jokki kon. Ko jokki kon, goɗɗo o anda ko jokki." Yiltagol e ngurdam bonɗam. Yahoya ha towa, cippitoyo ley. Imma ka limanu. Wawi wonde ara ko limanu on, joltoya ha wonoya ka bas ley. Allah dandu en ɗum. Ɓayi, al ibra bil khawatim, tigi on, tigi on, ko ndaroyte ko timmode nden. Ko honno won tigi timmiroy. Joni yiltitagol artoya e ngurdam, tawata fayda joni hay hunde on tigi anda, wonti boobo. Fiji, on tigi tawa, hande kadi ay dewe ɗen. Ay dewe ɗen woni townitanama. Wuurogol ha ton, ɗum ɗon kadi moƴƴa. Na wonde masi on tigi no wakkilino, ado on tigi hewtuɗan ngurdam ɗon, si woni o fiji, min kharifa. Joni o anda e hunde wonti boobo. O nangitirtake ɗon ko o wowli ma ko o waɗi. Kono, ko ɓuri moƴƴude kon, ko on tigi heɓa, nde mayde nde no arana mo haram, haram fewn ɗon himo wakkilimo, wonɗo e rewde Allah. Dewe wona ɗe e jaɓede. Ɗum ɗon nelaɗo mooli Allah. O wi, "Wa a'udhu bika," miɗo mooli ma an Allah kadi, "min fitnati dunya," fitna aduna. He, Allah dandan fitna aduna, Allah dandan fitna aduna. Aduna ko fitnirta goɗɗo kon no ɗuuɗi. Fitina keɓal e fitina faɗugol. No woni woɓɓe si ɓe faɗi, haray ko tana albalawo. Defay ɓe shirku. Yaha ka yaha ɗaɓɓira no ɗaɓɓiri wo. Woɓɓe si heɓi, ɗum kadi ko fitina. Idan fitina, heɓugol e fitina faɗugol fof ka aduna ɗo yo Allah dandu. Wa a'udhu bika, miɗo mooli ma kadi min fitnatil qabri, immorde e fitina, immorde ka gabru. Fitna gabru on ko landal. Malaika ɓen ko landoto on tigi, so on tigi jabaki ɗon jababu ya moƴƴo. Haray no hulɓini ha lette no toon moolanaɗe Allah, Allah dandu en ɗe. Rawahul Bukhari, ko filli o hadis ɗo ko Imamul Bukhari. En torki Allah yo Allah dandu en ɗiɗi nelaɗo mooli ɗo fop. Enen kadi yo Allah dandu en ɗi. Yo moƴƴo e meɗen, o faamina diina kam faamu sellu, arsi kan kadi golle tirgo, o jaɓana en ko wonno e golle kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. On joni ka, ka subbinanagol ɗo ka Bagiyatu Salihati ɗo, wonde yewtereji aray hollutugol piiji, no wawi hara fuɗɗike, haqqille ma yahoyay ɗum, ma hara ko an concerni, jiɓoɗa ko jilu heɓuɗa. Kon noon tigi watta, ma goɗɗo salmine, ara fuɗɗa sertu goɗɗo ara, "Salamu aleykum." Salmine, wayno hiwrodiron, waynodiron tun, jiɓoɗa no joni, ya faala fuɗɗitade. Ko honto mi hattunode? Ko ka subhanallah mi wonno ka, ko alhamdulillah mi wonno e mum ka, ko ka Allahu akbar mi wonno. Si a andi ko ka subhanallah wonnoɗa, jiɓoɗa noon joni, haɗa heeɓi jelu. Ko 10 heɓunoɗa ka, ko 20 ka, ko jowi. Si jiɓima, ƴettu.